coftal ɓalli men. Oumar Mamadou Sow. Tedduɓe heeɗiɓe on calminama coftal ɓalli meɗen hande e oɗo alat sappo e jeeɗiɗi lewru tataɓuru hitande ujunuɗe ɗiɗi e nogas e nayyi kalaten koye kuraji baɗaɗi ha andama kippuji kawroji e nayi ɓaltimmode guila e ligue des champions ɗo e dongre meɗen afrique ha e ligue des champions tonto Europe men jaadu en yontere kala e yurnitotoɓe ɗeɗo kawre kono kadi ɓe ɓetan men ɗeɗo kawre kippuji pottoji hen ɗi mayen kalko wona ɗum équipe mbo Burkina Faso mo ganduɗa heeɓi eltowo kesso on woni Brahma Traoré o lumti ko Hubert Veloud mo contrat muɗum jokkaka caggal nde étalon ɓe jalti e folotiro kango Côte d'Ivoire hebluno e hitane ndeɗo so wakkatiji ɗi dokki men kal e kawri cehilagal toɗɗade e nder Afrique siki ala mayen kal e Premier League ɗum noddi Angleterre kame Liga tonto leydi Espagne. Tedduɓe heeɗiɓe to gonɗon e no gonirɗon e Duni Baba Adama nde kala on calminama onon hettiyankoɓe kono kadi sikki ala e rewdiɓe yewtere men coftal ɓalli men toon to helle meɗen Facebook eɗen gondi e Mamadou Fall mi salminima bandiraɓe ɓe jewninomo seeɗa. A salmitama no fewi Oumar Sow min kadi mi yewniма no fewi ko noon banggam ñamuɗo Dieynabou Sow ino ɗo no kala yalet mi salminima. Mi salmitima Oumar Mamadou Sow en calmini hettiyankoɓe kala sikki ala eɗen jaada e Abdoulaye Diallo mi salminima Abdoulaye. eyyi kay Oumar Mamadou Sow a salminama e salmini heeɗiyankoɓe ɓen fof. yewtere nde udditama seyɗani weddama jambere no fulɓe mbiyata ni udditiroten ko e alhaali oɗo kippu Burkina Kesso no mbiruɗen e ɓe dañi eltowo kesso jaafoɗon on woni Brahma Traoré lomtiɗo Hubert Veloud mo ganduɗa contrat muɗum caggal nde joofi ardiɓe lato ballon leydi ndi jii ko ɗum wodanani ɓe jokkude nde tawno ɓe jonaka golle ɗe waɗi e yeeso on ɗo kippo ha tengti noon e oɗo kanbo Côte d'Ivoire hebli ko ɓoyani nde tawno ko e jeetaɓal timmode tan kippu mabɓe o yalti hade men yajñade e yewtere nde en keɗoto hen Boubacar Boli. Brahma Traoré wonno eltowo kesso latoɓe ballon Burkina Faso étalon en yo neɗɗo andanɗo golle fijo ballon le Burkina ga yo fedde hawjide fijo ballon Burkina kan wonno ko suɓimo o wara o addo étalon en. Brahma Traoré wiyano le kongol muɗum ke gollan e ne'ude kippu Burkina saabu imo hooli hoore makko imo andani équipe on sanne du woɗi ko haɓɓimo hoore yo ñande gomma ara fa ada deswal kan wattira Burkina e tawti yarude wonno étalon en lata mondial hitande unayi ɗiɗi e nogay e jeego amma fadde nden Brahma Traoré suɓoke en latoɓe ballon étalon en kwato nogay e joyo maɓɓe fa fottoa leydi Maroc ton kawgal hakkude Burkina Faso e Libye ñande nogay ɗiɗi ndu lewru e tawti Burkina Faso e Niger fiidan ñande nogay e jeegon lewru tata ɓoddu e ngal lawal Brahma Traoré nodday capitaine Bertrand Traoré Hervé Kofi Issoufou Dayo e tawti Mohamed Konaté tawale ɓe worɓe latoɓe ballon yo andaɓe sanne l'équipe Burkina. Brahma Traoré yo gorko mo duuɓi capanɗe jeego e ɗiɗi hewɓe no anditirimo le chercheur. Boubacar Boli Ouagadougou RFI. Boubacar Boli e jungo maɗa funnama Mamadou Fall koto maɗo idortomi nane mbeɗa yewtide e Dieynaba no toña ne wi Afrique naɓe ɓe joni puɗɗima wadde ko français wiyata ko consommé local woni hooladi awdi mumen ko jibinaɗo e ko jiyaɗo gam mawnidde e ɗum ɗon ɓe elta sukaɓe ɓe no hannirta ni heewi no poɗodiranno waɗi hen ni ko arani en woɓɓe ha joni ko e nder leydi ndi oɗo Brahma Traoré o suɓama yakare moƴƴi no joga hen ko gonga tigui ko noon yakar no joga e makko saabu ɗum sa ƴeewi joni Afrique en puɗɗima hoolade ɓiɓɓe men wadde sa ƴeewi wonko rewno ɗo ɓe eltoɓe ummotonoɓe leyɗele tubakoɓe ene gara ɗo ene mbiye sorcier blanc hankkadi sa ƴeewi joni eɗen mbawi widde hankkadi kala leydi ndi jiiɗa won piyannoɗo hen bal mo ganduɗa hankkadi caggal nde fibal ha o gayni o yeehi o janggoyi nde o janggoyi o dañi ko ganduɗa ko ɗum woni hande ko fati e batte kala ko yiiɗi e gandal ko fati e batte fofkongel ha ko ɗum sa wi hande sa ƴeewi woy hen leyɗele mawde ko fatino leydi Sénégal ko fatino leydi Cameroun e won hen leyɗele kamɓe foof ɓe kooli ko ɓiɓɓe mabɓe tottuɓe kono jaggumi ko hankkadi o mo ganduɗa kañum woni Traoré mo ganduɗa kañum foti eltade oɗo kippu mo ganduɗa kañum woni kippu mo Burkina Faso ko hunde fonde
nde sabu ɗum eltoɗo gonnoɗo ɗo no yehino o yalti koye jeetaɓal timmorde hankkadi noon cikkumi ko ma goɗɗo ar jokka golle haaɓe koɓe jiiɗi koɓe pawa hen juuɗe mabɓe. sikki ala Mamadou Fall siftinde ko gorko mo duuɓi 50 woni on mo ganduɗa ko eltowo mabɓe e kesso Brahma Traoré. eɗen gandi kadi o miiɗi jeeyade équipe gendi mbo Burkina Faso, kono kadi o wona kesso e lata ballon nde tawno famɗi duuɓi fodde duuɓi 30 kam o waɗi ɗum ha joni e on ɗon fannu. o meeɗini kadi wonde eltowo kippu mabɓe mbo duuɓi 20 fayi less e ɓe duuɓi 23 fayi less. Dieynabo eɗen gandi fo e waadi noon kanko fo e hoolede e weltinede ko fadatamo weeɓani e yeeso Burkina. tigi ko fadatamo weeɓani sabu oɗo saaha Burkina ene woni e caɗele so tawi so woni eɓe jogui fettiyankoɓe moƴƴuɓe eɓe jogui kadi sukaɓe nana gara kono ko fadatamo weeɓani kono foti ƴewde e fasiraɓe makko ɓe kanko no o ƴeewa wadde relevé défi o par ce que sa ƴeewi nden yimɓe jogotono complexe jogade coach uji jeeyaɗi e nder leyɗele mum kono han ɗum ɗon fof iwi kadi le fait o heeɓa ma wallu ma tak heddiɓe kañenne jogade hoolade wi min de janggo e jaam mbiɗa wawi jogade kippam wadde yomi yaami mi hebloyo yomi yaami jeeya hen wadde oɗo saaha kankam ko gueɗe mawɗe fadimo kanko on ɗon Traoré wadde noon gueɗe tekkuɗe e fayaɗo e fof. kippu o kawre makko gadiɗe ko 22 e 26 22 Burkina e Libye kawral cehilagal Burkina ma hawre Niger 26 kono ɗo ɓetete ombo hani hawrude e leydi Égypte ndi ganduɗa welnaki hay kippu goto e Afrique tawi ko e fododiroɓe yaade e coupe du monde ɗum jogori wondi ko e lewru jeego ɓuuri woni e lewru juin so tawi ɗum woni ɓettirgal makko hawrude e baɗono Égypte ɗum ni mataw deñani ɓernde no fewi. deñani ɓernde kono noon ɗo foti hollirde hoore makko guila pottiɗe ɗeɗo cehilagal o foti hollirde hoore makko onde holi woni kanko woni holon o yaha o foti e Égypte Burkina kañum ne wona kippo jogui sukaɓe eɓe jogui fettiyankoɓe ɓe daari en jiiki ɓe mbanno e kan ɓennuɗo o so wona oɗo ɓe dañi hen caɗele kono Burkina wona kippu ganda ko jawteɗe so woni Égypte ko kippuji ɗe ganda ko ɓurɗe mawnude e nder Afrique so woni on ɓete ɗon kono noon so dañi kam porfidde oɗo kam holliri ɗon hoore makko ma won hoolare mon walla ko wawi dañde foof kam woda kam o hollir hoore makko hayso woni o fiyani o hollir hoore makko. goɗɗo e ɓiɓɓi leydi Burkina ko Fousseni Tall ko ɗo e Dakar o jooɗi mi salminima Fousseni. mi salminima Omar Mamadou Sow inchallah mi salmini Dieynaba Sow e Mamadou Fall machallah tigui Fousseni Tall no jiiɗa coɓugol Brahma Traoré kono kadi e ko fadima ko e yeeso kippu mon o. Brahma Traoré e togongal Allah ni tan tawi ne haari ɗum wonno histoire Brahma Traoré o ɗo gorko duuɓi 50 o neɗɗo ɗum wonnono joueur kinɗo le Burkina Faso e fiɗuɗo ɗum wonnono martiji 29 margol piiji ɗi donc ga o waɗa histoire banggal football Burkina Faso ka banggal entraîneur gan en yiino ɗum wonnono 2012 fa warde 2015 o tawanoma le équipe Burkina Faso hitande Burkina yahanno ɗum wonnono coupe d'Afrique e 2013 final ko kanko e Paul Pitt wonduno o adjoint wonnono toon donc o entraîneur ɓurɗo hoolede e ɗum wonnono les équipe aji ɗum wonnono Burkina Faso ɗi o tawdanoma I20 o tawdanoma I e ɗum wonnono 23 donc mbiɗen woni hoolare makko kanko Brahma Traoré o surtout ɗum wonnono sélection mo waɗi joni o mbiɗa yaade 100% sabude ɓeɗo joueur iɓe ɓe o noon tawi ɓe e o noddi joueur iɓe hesɓe ɗum wonnono ɓiɗɗo Burkina fiɗoɓe le championnat Burkina kasino on noddi ɗum wonnono joueur iɓe ɓe meeɗa tan noddede e ɗum wonnono championnat wi championnat ji Europe ɓen ɗon wara tawtire hen o tewta ɗum wonnono joueur iɓe hesɓe tawi wona joueur iɓe himɓe ɓe hiɓere boli fiddunoɓe kanko ɗo warata o waɗa ɗum wonnono équipe makko e mo ganduɗa hoore darotoɗo no feewi a jarama eɗen yaade makko 100% o wallu équipe Burkina o ɓamto yaade entraîneur ji Afrique ɓurɗen wadde confiance dina raneɓe ɓe a jarama Fousseni Tall siftindi ko e leygal Sacré Cœur ɗo e Dakar joɗiɗa en calmini dendagal heeɗiɓe en rewdiɓe en kadi e helle meɗen Facebook tedduɓe waktuji ɗin dogo dartaki toɓɓe goɗɗi no goodi ko ɗon jaltirten nden toɓɓere en kaalini e gardini ndi ko yowti e Ligue des Champions taw koto batte Afrique eɗen gandi kuraji mbaɗama ɗum ko ñalde heccanki nde wonno kono kadi andama kippuji ɗi ganduɗa ko pelɓodiroji e jeetaɓal timmodi haade men arde hen Moussa Oumar Bari no tongana en
ko fati e Ligue des Champions CAF woni to bangal Afrique ko e talata ñande 12 lewru tataɓuru kuraji ɗe mbaɗa to Caire lamorde Égypte ngo folotiro no jeeya e folotiro ɓurgo wadde fayida faade e clubaji ɗi e nder dongre Afrique. Simba FC mo leydi Tanzanie ma fottu e Al Ahli mo leydi Égypte. TP Mazembe mo leydi RD Congo ma fottu e Petro Atletico mo leydi Angola. Espérance Tunis mo leydi Tunisie ma fottu e ASEC Mimosa mo leydi Côte d'Ivoire. Young Africa mo leydi Tanzanie ma fottu e Mamelodi Sundowns mo leydi Afrique du Sud. Ɗi clubaji jaaɗi e ngal nayaɓal timmode no tawa e clubaji ɓurɗi mawnude e nder dongre Afrique. Pottitte ɗi clubaji jeetati tawaɗi e ngal nayaɓal timmode wonata ko ñande 29 e 30 lewru tataɓuru. Moussa Oumar Bari a jarama Mamadou Fall en ji no ɗum yaari ni hayso tawi e jonti jawtude woodi ko haala en ji ɗiɗo kippuji yahani hen Afrique hirnagi tan ma taw ko ASEC Mimosa mbo o leydi Côte d'Ivoire kippuji gownoɗi yeede ha tengti e leydi mbiyen safalɓe ko wayno Égypte en e Tunisien ɓen ina gaara e mbadi ndi ganduɗa ko on ndewdi lawol beela wadde mataw heddini toon no mbirumi ni ko ASEC Mimosa kono jaɓɓal na hani waylede ha ɓuuruɗon woɗɗi ina wayno ɓuuruɗon woɗɗede kadi e follotiroji garoji taw ko ha joni ko Ligue des Champions Afrique ene wawi wonde kay sabu ɗum sa ƴeewi a limi kono noon boɗandi ko wayno TP Mazembe en kadi ko kippuji mawɗi ɗi ganduɗa ina cabbe no fewi ko fati e batte Ligue africaine des champions kono noon kadi a haali joni kadi kippuji mawɗi ɗi ganduɗa kono noon cikkumi aɗa andi oɗo saaha ko gonga eɗen kalda ko fati e batte Ligue africaine des champions kono ina heddi no fewi ko heddi en ko woni te hande sa ƴeewi no ɗum foti hollirede ni o holliraka noon ko ɗum saabi noon hande sa ƴeewi ni Afrique ko ina famɗi hen yimɓe ɓe ganduɗa ina gandite hande hol kippuji ɗi ganduɗa kañumen goni e memodirde e forɓodirde ko fati e batte Ligue africaine des champions ko hono noon kadi e nde tawno hay tawi en jaññetaka ko wayno coupe confédération mba africaine toni kadi eɗen gandi no wayno tawi ko ɓe kippuji jogorɗi e fottude ɗi ɗini kadi gandama toni kadi ha joni ko gon teskoy tan waɗa so yewti stade malien kippu Afrique hirnagi tawaka hen ko hakkude kippuji Maroc ko wayno RC Berkane Zamalek mbo Égypte kame Moderne Future on ha joni ko toon to Égypte USM mbo Alger kam ha joni e so yewti Ghana e ha joni kippe Nigeria hono River United kame Dreams FC on woni mbo Ghana o ko ɗin jahani toon ina wayno ɗen ɗon leydi bandiraɓe ɓe mbaw ɗum famirde noon e mbadi kuɓtidindi nde tawno no mbimini waktuji ɗi no dogo en jiiɗi kadi haalde ko ganduɗa ko woni Ligue des Champions ngol borol ko toon to leydi Europe eɗen gandi e ɗum yeeɓe no watte haqqille no fewi no fewi en kettoten ha joni Moussa Oumar Bari e tongode muɗum e nder yontere nde heedani hen caggal courage Ligue des Champions to dongre Europe dawal aranal ngal wonata ko ñande 9 lewru nayaɓuru Arsenal mo leydi Angleterre ma bismo Bayern Munich mo leydi Allemagne Real Madrid ma bismo e nder Santiago Bernabeu City mo leydi Angleterre e gardagol Pep Guardiola ñande 10 lewru nayaɓuru ha joni e dawal aranal ngal Atlético Madrid mo Espagne ma bismo Borussia Dortmund mo leydi Allemagne Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé ma bismo Barcelona mo Robert Lewandowski dawal mabɓe ɗimmal woni retour wonata ko ñande 16 e 17 lewru nayaɓuru hitande ujunnaje 2024 Moussa Oumar Bari hulu korko a weltanama Dieynaba Sow ko ema paami eɗen gandi kuraji ɗe mbaɗama kippuji mawɗi ga e kokkoli ɗi kawri hol yurni tango joguiɗa hen taw eyyi ko adi ko foof kam ko pottital ɓurgal hen fadede ko hakkude Real Madrid e City par ce que ngal ɗon pottital ɓuuri hen hulɓinade so woni no groupe wiyete ko groupe de la mort wadde ngal ɗon pottital kam hewɓe ɓuuri wattude hakkillaji joni ko gote ga e kokkoliɗi kam hikka ko lawi e joɗoto ma woden joodiɓe e lawe oɗo sani saabu sa ƴeewi aɗa wawi yiide hakkude Arsenal e Bayern mbiya hakkille ma mbaɗa favori
kono hakkunde Real City hande dole ko poti a wawa wadde hen dole ko poti takki mbadi mula dole ko a wawa wadde hen favori wadde ngal ɗon pottal ɓuuri fadede hayso woni sa ƴeewi seeɗa kam hayso woni City ne ɗesi sebdemo seeɗa par ce que City kala saha nde padɗa ɗum e rendez-vous ene heewi notade hen kono kadi Real Madrid ko kippo mo ganduɗa kañum heddi ko ƴewde beela ko o weɓanno City rawane ko bel ma weɓan ɗum hikka kadi aɓe gandodiri heddi ko wayno hankadi Barça Paris Saint-Germain Paris kam ko kañum wawi Barça e oɗo saha ni kono ala ko hori wonde Arsenal Bayern woni e favori o mata ko pottal ɓurgal hen tan seɓorde seeɗa ko Atletico e Dortmund ganda Dortmund hewɓe ganda ene cohluno hawrude e muɗum kono ne wawi bette kewɗe tawe hen surprise aji ne wawi tawede hen ko noon Abdoulaye Diallo e ko yewti ha joni e donc kuraji Paris Saint-Germain FC Barcelone hewɓe kulonino Paris hawrude baɗon Real de Madrid walla ha joni City nde tawno eɗen gandi e duuɓi jawtuɗi ɗi ina hewno jibinande Paris caɗele no fewi kono mataw hikka FC Barcelone ni ko kippu mawɗo yimɓeɓe tesko ɗum en jejjitani remontade aji mabɓe e duuɓi ɓennude hakkude mabɓe e Paris Saint-Germain kadi wonno kono hikka mataw hewɓe ine jakori Paris no wawi hen yaltude eyi Oumar no mbirɗa noon par ce que mi jaadani miijo Dieynaba sa ƴeewi Paris Saint-Germain hikka darde maɓɓe ɗen ko Parc des Princes kawrite tati kamɓe fooli ete sa ƴeewi Barcelone kawrite maɓɓe ɗen yaasi ko ɓen tako à l'extérieur ɓe foolama laaɓi ɗiɗi sa ƴeewi hakkude Paris Saint-Germain e Barcelone no ɓe wirta noon remontada ko sakkiti kon ko Barcelone e Paris Saint-Germain fooli FC Barcelone ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e go'o simi jumani e darde Kylian Mbappé narno leggi tati sa ƴeewi o elto Paris Saint-Germain kanko ko wonno ko FC Barcelone o fiji FC Barcelone o latiɓano FC Barcelone kanko sakkiti nawde DCO Ligue des Champions FC Barcelone e hitande ujunaji ɗi e 15 ɗum foof ko wiide tan hakkude ɗi kippuji ɗi weeɓata ko hakkude kippu bawɗo kono kadi a haali wonde Paris ne jogui eltowo ganduɗo kippu Barcelone o no fewi ɗum ne wawi wonde nafoore te FC Barcelone ko gonga hande fijoɓe ballon ɓen ko sukaɓe ɓuuri ɗudde ɓeɗa noon ɓe jogui ko wiyete fijoɓe marɓe expérience wano Kylian Mbappé heddiɓe ɓen awa ko wiide tan hakkude maɓɓe weɓata kono ko Dieynaba haali kon ko gonga hakkude Manchester City e Real Madrid ko ngal kawrital ɓuura habbede sabu sa ƴeewi rowani woɓɓe ɓeynayi ko revanche rowani ko City wawno ka ɗiɗaɓal timmode Real Madrid e loggi nayyi hikka noon Real Madrid en yi ka championnat Espagne darde maɓɓe nden ɗum fof ko wiide tan weeɓata par ce que sabu Real Madrid kamɓe ɓuuri nawde ngal DCOL e tarika Ligue des Champions e Manchester City kadi darde maɓɓe ɗen yiyama hikka awa ko wiide tan ngal kawrital fof ko ngal kawrital habba koye ɗin miijoji jaɗuɗa aɗa fecci e majji Mamadou Fall eyyi ko gonga Real Madrid Manchester City woni ɓurgal habbede no fewi ko fati quart de finale Ligue des Champions aji ɗi Barcelone e Paris Saint-Germain kadi no Abdoulaye wiri ni ko noon sabu ɗum sa ƴeewi Barcelone oɗo saaha way koni ngabbatina jippo ene ngabba ene jippo sabu ɗum ɓe goni koye fewnitade sa ƴeewi koɓe jogui hande ko fati e batte kippu mabɓe ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha sa ƴeewi ni e batte tare ko fati e batte Ligue des Champions wi hollitama ni wonde ko Barcelone adi nannude ko ina fota e sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe dañani taw ko ina fota e duuɓi 17 ko fati e batte compétition mbaɗo ni wadde kamɓe ɓe goni koye fewnitade no fewi kamɓe Barcelone min noon cikkumi ko hakkude mabɓe Paris Saint-Germain ma muus e mabɓe kamɓe Barcelone kono noon kadi so Paris Saint-Germain yawti wonta hunde nde ganduɗa ko toon tawore tigi ala ɗum noon kawre ɗe ina paada jeenayyi e sappo lewru nayyi ɓuuru fando arde ɗum ko kawre ale woni jahol ngol gartol ngol hono retour ko 16 kame 17 ndu lewru ha joni ƴakken ɗacci tan paɗen e mboyi no fulɓeɓe keewi e wirude ni
ha joni e yewtere meɗen coftal ɓalli meɗen en kalino nani hayso tawi mataw en mbawta hen yajnade no fewi woni ɗeɗo kawre ɗe ganduɗa ko kawre cehilagal e nder afrique eɗen gandi kippuji kewɗi ina toɗɗi kawre ɗum ko gam ɓedde e bawɗe mumen e heblanade kadi folitiroji garoji ɗi ne jeeya hen tan en kalinani Burkina Liby ma kawru kono kadi ma hawre e Niger kono leydi Sénégal ndini gonɗen e nder muɗum hande hakkude muɗum e Gabon ko ñande nogas e ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen hakkude mum e Benin kadi ko ñande nogas e nayyi nogas e jeegom mayru en jii noon Aliou Cissé eltowo o won ɗeriyol ngol o yaltini e Dieynaba Sow kono wonko teska hen heewi ɓe ganduɗa ko hesɓi kono kadi waɗi sukaɓe tokosɓe hani e o mo ganduɗa ko Mara Diouf mbo duuɓi 16 tan beela wona miijo wonde ko yidde hesɗetinde walla yidde famminde yimɓeɓe walla rokkude ni ɓataki mbiyen message faade mawɓe wonɓe e nder kippu o won hen ni puɗɗima rotade golle kolliti wonde goppi wonde hesɗetinde wonde yo ɓen goppan sukaɓe placente ko waɓen Sadio Mané en jiɗmi wiide ko noon tigui sa ƴeewi kippu moƴƴi mum ko ene yahan waɗa évolué guila e law guila ɓeɗo ne goni ɗo en ne goni e gasirɗe mumen guila nden gaddata sukaɓe jiiya e mabɓe guila e law hayso dañƴe mabɓe woni yoga e pottit kañum mbawa darde e mabɓe sa ƴeewi hande Amadou Diouf ko suka kono ko suka mo ganduɗa darde makko ene fayidini so waɗama so noddama e kippu Sénégal ko hunde fodde sukaɓe woɓɓe nene gara wadde ko andinde tan no mbiɗa ni ko wiide ɓe hankkadi e saaha moɗon nana ɓenna ɓeɗo sukaɓe kañumen garata kañum ƴettata relève o wadde oɗo saaha ni mbawi tan Aliou Cissé e liste makko woni ɗon ko hesɗitinde sertude e yoga hen kono ha joni en wawno ɓurde hesɗude wonɓe ganduɗa ene mbawno joɗade mbasa arde e oɗo liste wonɓe ganduɗa ene mbawno arde tigi duunamɓe sikkigi Youssouf Sabaly ma taw woni mo ganduɗa woppi holliti ɗum ɗon Mamadou Fall yurne to ngo joguiɗa siftinde ko Sénégal dokkuɗen yeeru kono ko ɗum yiya e liste toon to leydi Mali e to Burkina kippuji kewɗi hannde e nder Afrique ko e ndin mbade ɓe jaɓɓi eyyi ko noon haade mi arde ɗon taw mi haala ko fate batte Sénégal e Aliou Cissé sa ƴeewi ɓe o noddi gam ɓe gara ko fate batte ngal ɗo pettal balle hakkude Sénégal e Gabon e Benin ko gonga saɗa hesɗina ko fate batte kippu jaggumi ko won hen ɓe ganduɗa oɗo saaha ɓe potan artude e nder équipe he aɗa andi Youssouf Sabaly kañum darima wiide kanko artata kono noon sa ƴeewi a ƴetti won hen sukaɓe hesɓe a addiɓe a nanniɓe nder kippu he won hen mawɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha enen foof eɗen gandi mi limata noon inde waɗa faami eɗen gandi ɓen hankkadi ɓe mbawata noddeɗe ɓe gara e fate batte kippo saabu ɗum Sénégal fawi ko hesɗi oɗo saaha ɗon noon cikkumi ko Aliou Cissé no foti ƴiwtade no fewi o hoore mum ko noon tigui Mamadou Fall mirto e Abdoulaye Diallo nde tawno waktuji ɗi joni gasa Ablaye mbe sikki natanten ko championnat ji ɗi toon to leyɗe ha joni e leyɗe Europe ɗe so France walla ko Espagne holto puɗɗortoɗen Angleterre jiɗno wiide ko Espagne walla ko Angleterre Angleterre jiɗ jayen Angleterre ñalawma nogay jeenaɓiwal karite hewɗe Oumar koko dirtina wano waɗaynogal hakkude Chelsea Arsenal Manchester United e Sheffield United kadi e Everton e Liverpool hanki noon hakkude Burnley e Brentford ko Burnley foɗi loggi ɗiɗi e gotel Fulham fooli Tottenham loggi tati e kowal Luton e Nottingham Forest mo kala waɗi loggol karewo walla mbiyen ko classement ko Arsenal hikki yesso hikki ɗon Liverpool e Manchester City kales ko Burnley e Sheffield United Espagne jaten Omar ñalawma nogay e jeenaɓiwal hande Celta Vigo tawoyi FC Séville ka maɓɓe fooliɓe loggi ɗiɗi e gotel hakkude mbiyen e hakkude Villarreal e Valence ko Valence Villarreal fooli loggol e kowal so jamde nogay yoni Atlético Madrid ma kawr e FC Barcelone hanki Real Madrid fooli Osasuna ka maɓɓe logginayi ɗiɗi Mallorca fooli Granada loggol e kowal Atlético fooli Alaves loggi ɗiɗi e kowal karewo ko Real Madrid woni yesso ekkiɗon heron FC e FC Barcelone kales classement ko Granada e Almeria Oumar Mamadou Sow ko noon ruttade seeɗa toon to ha joni Angleterre tan ɓe sikki ko Arsenal mataw heedi dow ha joni toɓɓe ɗe kono no sernunoɓe ko e ha joni tataɓa ko wayno City walla Liverpool gonɗe ɗiɗaɓo ina wayno ɗen toɓɓe ustimo no fewi nde tawno so tawi toɓɓere wotere tan woni hakkude Arsenal e ɗiɗo ɗiɗi e kippuji ɗiɗi mbiyen championnat Angleterre o nene arta eno wowini nde tawno ene heewi yaade hay dow ñalɗe ɗiɗi walla tati taw andaka
holi jogorɗo forde Abdoulaye hollitta ko Angleterre ko e champion ngaji e ɓurɗi tidde ɗi jeeya eyyi champion e ɓuuri tidde saabu sa ƴeewi wono Bayern walla mbiyen Italie ɗon hadde championnat no gasa andete ƴettuɗo championnat kono ɗo walla France en kono sikka sa ƴeewi Angleterre no mbirte noon big four woni club aji walla kippuji mawɗi ɗin nayyi kanƴi woni ka hoore classement wono Arsenal wono Manchester City wono Liverpool kono kam ay Aston Villa no woɗɗi seeɗa kono ɓe daari no feewi ɓe daari seeɗa eyyi Aston Villa no woɗɗi seeɗa e Tottenham so hankim sikku ɓe fiya ɓe foolama ɗum noon kamɓe goni e jonde joyi ɓiire walla e jonde joyi ɓiire sa ƴeewi kadi Espagne hikka hakkunde Real Madrid e sikki ɗon ka classement no woodi sikku toɓɓe kewɗe toppe ko ɓuri sappo ko wiide tan hikka sa ƴeewi Angleterre kam big four no arde musat sabu no wawi yaade ha ka timmode championnat andetake hombo ƴettata championnat tigi ɗum ko wiide tan Angleterre weɓata hikka eno heewini kadi reede ni e duuɓi ɓennuɗi ɗum noon Abdoulaye Diallo a jarama waktuji ɗi gati ɗum noon mi ɗawi on tan konngol mbayniɓe Dieynaba Sow e junngo maɗa funnama ko noon kadi Mamadou Fall ɗum noon en jetti dendagal bandiraɓe rewdinoɓe yewtere men coftal ɓalli men en jetti Sara Doumbia Kame Malang Sonko heɗanoɓe en to karallagal to Moussa Oumar Bari e o e banggue Anniya salminama tedduɓe on jarama